ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to Sédhiou AIBD Rissa Tola Jammi Bamboro Lugsayba Gorgola Dala Haya Kay Haydi Banjul Capital FM ko on waktu yoni hato wendo bela kame munya ene jiya e gardinde kabruji mena to leydi Sénégal teskama toon kikide hanke o e toɓoli jippima yoga jokli leydi Sénégal ha toon to bowal diwoje dañi ko boni toon toon to leydi Mauritanie gardiɗo Union africaine biteɗo Moussa Faki yettima toon to noksota jaɓɓama toon to bowal diwoje ngala leydi Mauritanie toon to leydi Mali Ibrahima Boubacar Keita ko hoorejo leydi ndi kam jaɓɓa ñalawma hande o toon to kita ngam juuroyade gollorgal ko fate banggue wiro toon to leydi Gambie ha oɗo saaha mo gonɗen ko hafgo juuɗe ko fate pigol mburo ene jokki e nder leydi ndi ma en ketto hen musidɗo men kodde nene Abouba toon to Guinée Conakry yidde hoorejo jaagoɗo leydi ndi oɗo saaha mo gonɗen ko haɓade mbuñaari caggal on teskade leydi Guinée ene wasa temedde 6 milliards koppereje franc guinéen e kala hitande ko fate banggue mbuñaari toon to leydi Côte d'Ivoire jaɓɓima ñalawma hanke o ambassadeur uji 4 giwɗe jokli windere ndi ma en ketto hen musidɗo meɗen haali Abouba han joolama jabeeri wotto goɗɗe joni jañoɗen batake faden tonto Libreville Gabon Ceerno Habous Diallo gorko mo kiidira gardiɗo fedde heblo sukaɓe Afrique kikiɗe hanke o yettima e lamorgo leydi Gabon oɗo saaha mo tawi e leggal bitegal sentana noon kala jiɗɗo jokkodirde e makko waɗata ko 02 26 91 63 walla mbaɗa 06 09 25 80 oɗo saaha mo gonɗe noon omo tawe galle taw kadi ko musidɗo biteɗo Alpha Diako tonto sentan kala kay tonto sentan jafoɗon tonto sentana kala tan garɗo ha ɗon so tawi noddi konɗo hen noddirgon ma taw ɗon kala bawɗo addude ɗum ngam wawde jokkodirde e Ceerno Habous Diallo ha joni keddoɗen koye ɓatake ko fate fedde heblo sukaɓe Afrique tonto Guinée Équatoriale ɓe mbaɗi erango dendagal ɓiɓɓe fulɓe taweteɓe Guinée ñalawma janggo kala ko ñalawmoɓe jogori wadde jonde mabɓe ko fate fedde heblo sukaɓe Afrique kala jiɗɗo tawtorede waɗata ko 00 240 mbaɗa 222 254 230 notamment ko biteɗo Dara Diallo ha joni keddoɗen koye ɓatake fedde heblo sukaɓe Afrique toon to Italie mbaɗi erango jonde mabɓe ñaɗa set pasɗo hen woni 30 so tawi aɗa yiiɗi tawtorede jonde mabɓe toon to Italie mbatta ko 39 324 619 94 34 walla mbaɗa 39 339 856 67 39 ɗum ko toon to Italie aɓe mbaɗi erango dendagal bandiraɓe yiɗɓe tawtorede ko fate fedde heblo sukaɓe Afrique kala ene mbaɗa erango nde mbawata tawtorede fedde heblo sukaɓe Afrique ko nafoore e wonande enen kala kettude kaɓuruji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe nasande nogas e jeetati korse hitande ujunnaje 2018 kabruji men ɗemgal pular to leydi Sénégal ɓuuri teske toon ñalawma hanke o ko toɓoli jippima toon to Sédhiou e ha fayenma toon to Dakar kono ne kadi ha fayenma toon to AIBD bo wallaɗe diwoje ngal jas ha fayenma toon to Rissa Toll kono ne kadi ha toon to Lappola Palol Dande Maayo e nder leydi ndi kala teskama toɓoli mawɗi jippima toon toon to Sédhiou teskama tikkeneli mawɗi gaari toon ha ganduɗa dañi kay leɗɗe kewɗe pukke leydi toon to bowallaɗe diwoje ngal leydi Sénégal bitegal AIBD ko laana ndiwawa ka leydi Sénégal mbite ko Air Sénégal SA ko kanko tigui taati hakka feeri toon tanta goota waɗi ɗon ko boni kono waɗani mayɓe waɗani gañiɓe toon to wiyete Médina toonne kadi ko immeuble goto yani toon ha ganduɗa taw kadi immeuble o nde fuɗɗi feccade fuɗɗi yande ko ɗon tigui yimɓe hewɓe tintina waɗani
noon mayɓe waɗani gañiɓe cagalande koniyankoɓe faabu ngari ɓe mbawi tigui ittude wonande kala ko wonno toon oɗo saaha noon kulhuli mawɗi jogaɗi kay ko kuɓeje nayeje ɗe guilay kuɓeje ɓakke hay kuɓeje ciment kala ko hay wonde kala yimɓeɓe yooɓe ndento caggal so tawi ndungo fuɗɗima ene gasa fuɗɗoro caɗele baaɗe dani hen ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale canta kunen wonande yaadiɓe Cheikh Béthio Thioune kene foto wonde yimɓe sappo e jeegom jagganoɓe ne gudda taw kadi ko cuuɗi dumbiri toon to Thiès capanɗe jeeɗiɗi kilométre hakkude muɗum e lamorgo Dakar ko wona ɗum ko noon ɓe natanino ko wiyete gueddere wonande ɓe ñamata ɓe jarata caggal gonka mabɓe toon wona gonka moƴƴa no feewi ñalawma hande o yogay mabɓe nawama toon to cuuɗi cafriɗi caggal kay nde ƴii mabɓe tigui ɗakki e ɓalli mabɓe heege mawgue heftiɓe koɓe saliɓe ñamde koɓe saliɓe yarde siftinde noon kamɓe sappo e jeegom ɓe nanguirati ko tumede wonande toon to wiyete da to wiyete Madinatou Salam ko toon tigui worɓe ɗiɗo mbarano taw kadi ko kamɓe tuuma ko ɗum tigui saabi ɓe jagga guilde noon ha fade oɗo saaha mo gonen koɓe dumbaɗe e nder leydi Sénégal ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Kaffrine toonne kadi huɗoɗa e noko ko kene foti wonde 150 kilogramme ko ɗum tigui woni ko duppa toon e yesso gouverneur mo Kaffrine ene wonti kadi e maire wuuro mo Kaffrine biteɗo Abdoulaye Wilane ko wona ɗum ko noon ɓe duppi ɗum toon ha laaɓi ha wi cerɓe kollini oɗo saaha mo gonɗen yidde mabɓe kay ko jertinde wonande ɓesguji ɗi ko fate sim bonɗo moƴƴani ene wahlita ko wiite hoore ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaahat toon to Médina lawol capantate goho taw kadi ko gallaɗi burgala nogas e ɗiɗi tonne kadi subaka hande ko debbo jaranoɗo e duuɓi capanɗe nayyi e tati kam tigui fera toon nde o yani kay o heddotaki e wonki makko hay seeɗa sen giwi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie Sahara Média ko jayde wiite noon ɓe kolliti wonande armée leydi Mali sakti ɓatake mum taw kadi sakki oɗon ɓatake ko état majeur général mo armée leydi ndi o holliti noon wonande jeune militaire kaɗaɗo asede kanŋe e nder leydi ndi oɗo saaha mo gonɗen ɓe mbaɗi erango ko ɓuuri yawde yaccade kala jiyaɗo toon ne wujjito pecce jamma ñalawma kala nde wawi wonde kala ene asa kanŋeji so tawi jaggama kañum kam yo andu gurdam mum gasi caggal teskadeɓe wonande kay asoɓe toon kanŋe yogay mumen rokkata ɗumen tigui kaɗirɗe ko ɓen waɗoɓe tan ko wiyete trafic e nder leydi ndi ko fate banggue armée ji hay huuɗo bonko ko kala oɗo saha kam ɓe jertini kala gasowo kanŋe so tawi kam jaggama toon yo andu gurdam mum gasi ha laaɓi ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde wiyeten les quotidiens ɓe kolliti wonande caggal duuɓi ɗiɗi toon to gorgol to wiyete Kahéɗi remani ko fate guese maaro toon to Kahéɗi guesa maaro bacca batte medde jeeɗiɗi hectare remani duuɓi ɗiɗi caggal noon caggal kay rewdeɓe ñamali wonande cetal bitegal PPGE wonande kay oɗo saaha mo gonɗen ɓe kolliti wonande cetal tammigal ko fate banggue CDD holliti wonande oɗo saaha mo gonɗen e konguɗi waali mo Kahéɗi holliti oɗo saaha mo gonɗen guese ɗe ma ɓamtu ndema muɗum siftinde noon Kahéɗi 1 kilométre hakkude muɗum e Nouakchott tigui woni koye ngoral maayo leydi Sénégal taw kadi ko wurgo ko fate banggue ndema caggal duuɓi ɗiɗi noon ndema remaka e ɗeɗo hen guese saabi ɗum noon guese ɗe ne tambino ñamale tedduɗe no feewi kono oɗo saaha mo gonen waali o holliti ma guese ɗe kala ɓamtu golle mumen beele kadi goto kala ene wawa yitade hoore muɗum ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witen lekkalam holliti wonande kay caggal balɗe nogas e ɗiɗi wonande kay ɓeɗo hen sukaɓe tatto jaggaɓe caggal kay nde jango waɗi e banque biteɗo Tidjara banque guilde noon hawɗe saaha mo goɗen waɗɓe ɗeɗon baɗe ɗe pawaka taw juuɗe ko wona ɗum ko noon dadiɓe pawino juuɗe men yimɓe tatto caggal nde ɓen jano tigui joƴƴini toon kayitol wonande werla mumen ne wujja caggal nde werla o yitande ko kamɓe tigui tuma yahawɓe baddani malde wonande e ɓen yanɓe e oɗon boña kamɓe noon altina ɓennuɗo hen ɓe darinima yesso ñawore ɓe ɓendina toon to cuuɗi niɓɓito ɓe ɗaccitama ñalawma hanke o kono ko wona ɗum ko kam passeport uji mabɓe laamu ngu nana diwi ene jooɗi hen taw ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali la peu ko jayde wiite noon holliti wonande biteɗo Moustapha Vadel wuldu Abdourahmani taw kadi ko kam tigui wonno maire mo wuuro Nouadhibou
wuro oɗo salan holliti wonde ma jeeye kay e ƴamoɓe leffol ma jeeye ƴemoɓe leppi ko fate banggue mairie ji ton to Nouadhibou taw kadi waƴamalti koye landa mbiyete ka PMDE ton to Nouadhibou ha joni ton to Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witen le kalamɓe kolliti wonande kay landa mbiyete ka ala wattano oɗo saaha mo gonen waddi junggo e fandu e landa wiyete ka RD noon e gardogol biteɗo Moustapha Abdourahmani kanko e biteɗo Chaleka Abdela Barika kamɓe noon baddi junggo e fandu oɗo saaha gam ɗoftodirde ko fate banggue kawguel mairie ji e nder leydi Mauritanie beele kay ɓe daña sembeji wawde dañde mairie ji kewɗi e nder leydi ndi joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witede ami ko jayde lamɓe kolliti wonande jaɓɓama toon to bowal diwoje ngal leydi Mauritanie biteɗo Moussa Faki kam tigui woni gardiɗo catal Afrique naɓe ko wiyete Union africaine jaɓɓimo to noon ko jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydi biteɗo Ismaïla Wuld Cheikh Ahmadou kame gollotoɓe e yogay jagorɗe jaɓɓimam toon to bowal diwoje ngal leydi Mauritanie joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witede média parɓe kolliti wonande daraniɗo haqqillamade biteɗo Aminatou Mittou El Mokhtar yaltini konguɗi muɗum farnude e hoorejo leydi France woni e Emmanuel Macron o holliti noon wonande ɓoyata hoorejo leydi France ma yetto toon to leydi Mauritanie kono noon kamɓene ɓattake mabɓe e yidde kay darde mabɓe konguɗi oɗo hen biteɗo Emmanuel Macron ko yo tinno haalde e ɓesguji murtanaɓe oɗo saaha mo gonen haqqe ɓiɗɗo murtanajo ene yoola e nder leydi ndi leñama ko fate banggue kalifidi ko fate banggue laamu gonguɗon ngu nana tan hippita ene wahlita ne waɗa no yiɗiri kala ɗum noon ko yidde mabɓe wonande hoorejo leydi France so tawi ko suka darniɗo haqqinamade yo yurnito ɗeɗon gueɗe so tawi kañum e horum ari ene sakta ɓatakuji mum wawa saktude ɗum e nder leydi Mauritanie sen gewi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali IBK woni hoorejo leydi Mali ñalawma hande jaɓɓama jaɓɓugal payidingal no fewi toon to wiyete kita noon o yehino toon o huni noon ma wallit gollorgal bitegal CMDT ko taw kadi ko gollorgal tammigal ko fate banggue ndema wiro caggal noon ko leydi Burkina Faso wonno leydi gadidi e nder leyɗele Afrique taw kadi ko leydi ɓurni wawde remde wiro o holliti noon ma laamu ngu yaltin koppareje jenɗe no fewi gam wallide ngal ɗon catala beele ndema wiro ene ɓamto e nder leydi Mali ko ɗum tigui woni ko waɗi laati woni hikka noon leydi Mali ɓurti leydi Burkina Faso seeɗa gam ardade ɗum ko fate banggue jeygu ko wiyete bukki caggal noon o holliti nde ɓe guitti kene fotto wonde temedde joya taw kadi ko unité biteɗo tracteur taw kadi ko demo mo ganduɗa 5 cheveux ene wondi kadi 60 cheveux woni tan a pucci joyi kami pucci capanɗe jeegom kala o itti kene fotto wonde temedde itti kene fotto wonde ujunere saret kono ne kadi kene fotto wonde temedde tati taw ko moto taw kadi ko demo e ko fate gueɗe kewɗe kala gam wallide ngal ɗon catal beele ndema bukkine ɓuura ɓamtade e nder leydi Mali o holliti noon wonande laamu leydi Mali yaltinino kene fotto wonde 1.2 milliards e piccala joyi taw kadi koye koppareje franc CFA gam wallide toon oɗo ñalawma hande noon o jaɓɓama toon jaɓɓugal payodirgal no fewi kanko hoorejo leydi Mali ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Gawo Bas Gatcha e holliti nokku biteɗo Gourma ɓe janama toon yane mabɓe noon ko worɓe joguitiɓe armeji caggal nde ɓe pellodiri ha Wuli Diaw waɗi tigui yoga e yimɓe taw kadi ko jeeyaɓe Gatcha gañiɓe kono kadi ɓe kollitiɓe jooɓima pitali yonɓe no fewi taw ko jeeyaɓe e pelle ceɓɓitiɗe yennoɓe e mabɓe toon to Ansogo nokku biteɗo Koukou toonne kadi ne tawe e nder falde Ansogo walla ni mbiyen ne tawi e nder falde Boura tonne kadi ko jeeyowo pharmacie goto caggal kadi nde wonno e pharmacie makko ɗon tigui warɓe wonɓe motoje tati gari naati e pharmacie makko tawimo toon kaɓɓimo hawo ɓiici piimo piggal cattugal no fewi e kefti ngaalu makko kala dutti kadi kefti téléphone makko caggal nde tawi ɓe wuuro ngo tini gabbima kono haɗo ɗo gonɗen jiyani hay goto taw ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to falde Kayi ñalawma heccanke o mawninama toon ko fate banggue haɓade huuɗo ɗaynoko ko eno wiiri taw kadi ko gardiɗo koñanko biteɗo capitaine Trou Konaté mal mbiyen tan capitaine Trou
Kante o holliti wonande oɗo saaha mo gonɗen tonto leydi Mali ha tendi tonto falde kay oɗo saaha mo gonen huuɗo ɗayno ko koni heewi toon caggal on sifti noon le wuuro wiitengo kayni huufi keeri leyɗele tati e keerol leydi Mauritanie kono ne kadi keerol leydi Sénégal kame keerol leydi Guinée Conakry ɓe koltima ɓeydu sembeji mabɓe gam en nden kay kisal wonan ɗiɗo hen keeri ko keeri tigui e dognirde ko fate huuɗo ɗayno koko caggal on sifti noon hitande yewtude wonande toon to Niger tettama toon kene foto wonde million ngaji tati foɗɗere taw kadi ko poɗɗe biteɗe tarmadol kanje kalɗe pano ko toon to leydi Mali tene teskama toon to falde kay tarmadol giwnoɗo toon to Niger ne jagga e oɗo saaha mo gonɗen ne hutore taw kadi ko kutorgol cattugol no fewi toon to falde kay e siftino noon tarmadol ko poɗɗe jeeteɗe pharmacie ko fate banggue cafroteɗe kono oɗo saaha mo gonɗen kam kulhuli mawɗi jogaɗi sukaɓe hewɓe batti hutorade ɗum ene mbaɗa ɗum ko fate banggue simmeji sen wi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie ha oɗo saaha mo gonen furuji mburu leydi Gambie nana jokki hofmumen juuɗe caggal kay oɗo saaha mo gonen pindo kala ƴakkata mburu yartan ko gosimum deeƴa ma en ketto hen musidɗo men koddanene Abouba non tigi Seydi Sarr ha joni de mburu ene wayno ala ɗo e Banjul e Serekunda e ko taari ɗum saabi ɗum tan de ko ɓeɗo ɓe ganduɗa ko jooma fuuruji ɗi ene wonde laamu ngu ene wayno kamɓe de ɓe pamodirani hay so woni yewtere ɓe mbaddi ɗum ñalawma hanki o ene wayno ha joni hofgo juuɗe ngo to fate banggue mburu ene jokki ɗo Serekunda e Banjul e ko taari ɗum ene wayno de hay nokku ala to jiyata mburu ɗo henne e diwan Serekunda e Banjul e ko taari ɗum noon addani caɗele ɓesguji ɗi no fewi saabu ɗum ene wayno caggal ñalawma hande o no jilliɗen yoga e jeereji bitikaji de e yoga e ɓesguji kolliri woɓɓe mbi ko kaccitake walla woɓɓe mbi ko ɓesguji mumen de ñamani saabi ɗum tan ko keɓani mburu no hannirta ni ennete kono de caggal ne jewtidden e sobla en ɓe woni naɓoɓe mburu ɓe kamɓe de ɓe kolliri tan de ɗum ɗon eɓe jaadi hen de tawno kamɓe so tawi mburuwal yeeyama buuɗi jeegom de ne wayno waɗantaɓe gartamtene kadi ɓe keɓata henete haydara koɓe joɓom ɓesgujen koɓe ittoɓe ko wiyete ko dépense koɓe ittoɓe kadi ko wiyete ko kadi loise e ko nandi hen ɓe kolliri noon caggal ɗo hen ene wayno yoga mabɓe kadi ene jagge woni koniyankoɓe ene jagga ɗumen no hannirta ni no wiide tan yoɓe jeey mburuwal buuɗi e jeeɗiɗi e buuɗi jeegom ene wayno kamɓe noon wadde eɓe mbi eɓe jaadi e hofgo juuɗe ngo no hannirta ni ennete ene wayno noon ɓe kalani tigui rigui holde tan ɓe mbawata artude ɓe pamodira e laamu ngu ha tan mburu wawa moƴƴinede ɗo hennete e nder Banjul e Serekunda e ko taari ɗum kono ñalawma hande o de yiide ɗo mburu Seydi Sarr ko caɗele mawde koddanene Abouba weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗo e Serekunda koddanene Abouba ko ɗum saabi hanki galle Farmata Ba en Farmata Ceerno Ba galle mabɓe hanki wonno koye wayde e caggal nde wiya mburu ala sen giwi toon to leydi Gambie paɗen ko toon to Guinée Conakry to Guinée Conakry hoorejo jagorɗo oɗo saaha mo gonɗen holliti wonande yidde mum ko haɓade ko fate mbuñari caggal on teskadema wonande kala hitande laamu leydi ndi ene wasa ken wona temedde jeegom milliard taw kadi koye koppareje GNF taw kadi ko koppareje leydi Guinée oɗo saaha no holliti wonande kaya ko wiyete pot de vin ne heewi e nder leydi Guinée rewnude tan hunde less rokka neɗɗo beele hunde ne ɓuura yawde ɗum noon oɗo saaha darde makko yidde haɓade ɗeɗon gueɗe ha laaɓa ha wiye ceer iwa e nder leydi ndi o haɗani ɗon kanko hoorejo jagorɗo leydi Guinée o holliti oɗo saaha mo gonen haɗama ha laaɓi ha wi ceera rokkude fartaŋe wiide oɗo ziyara walla tan ni oɗo hen ngalɗo walla ngalɗo dewgal walla tan ni oɗo musique walla ɗum ɗo hen dokkumi ɗum walla tan mbanmi parrain ko ngalɗo hen jagorɗe e ko fate gollotoɓe jagorɗe kala koko haɗa ha laaɓi waɗede parrain taw kadi koko fate banggue hunde beele kadi mbuñari ndi ustonde tawno ko heewi addude mbuñari ko ittude taw ko hunde tan ko wayno ziyara walla goɗɗum mbiya mi waɗi parrain ngalɗo jagorgal e kañum itta koppareje kewɗe waɗa hen wasa ittude banque mum itta e koppareje jeeylamo ɗum noon o haaɗi ɗum ha laaɓi ha wi ceer e nder leydi Guinée kala sen wi toon to Guinée paɗen ko toon to Côte d'Ivoire ñalawma hanki o batu jagorɗe toon to Yamoussoukro toonne kadi batu jagorɗe hanki ɓe ciifi toon wonande jokkodiral leydi Côte d'Ivoire kame leyɗele nayyi taw kadi ko ambassade uji mumen ambassade ko wayno Belarus nonne kadi taw ko jooɗi toon to Abuja lamorgo leydi Nigéria sifanama oɗo saaha mo goɗen jokkodiral hakkude Belarusi hakkude mum e leydi Côte d'Ivoire ko nonne kadi toon to Bangladesh ambassadeur mum jooɗi toon to leydi France sifodira leydi Côte d'Ivoire wonande jokkodiral hakkude Bangladesh kame leydi Côte d'Ivoire ko nonne kadi
leydi Japon ambassadeur muɗum sifodiri e leydi Côte d'Ivoire taw kadi ambassade mo leydi Japon joɗoto ko toon to leydi Côte d'Ivoire kono ne kadi Qatar kañum e hoore mum sifodiri ɗum noon ko ñalawma hanki o waɗi leydi Côte d'Ivoire ɓeydima yañude ko fate jokkodire mum hakkude mum e caggal leydi muɗum sen gewi toon to Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Burkina Faso yimɓe nayo mbasi pittali mumen e nokku biteɗo kuri noon en tawi nder leydi ndi ko toon tigui kanŋe ɓuuri wawde asede kamɓe noon ko wen peƴƴerde tigui mabɓe gañiɓe hewɓe noon jiitama won hen ɓe cuwa taw yitede kono kam ko fuɗɗi yitede ne maayi ko yimɓe nayo oɗo saaha noon laamu ngu holliti nduɗo lewru ndu gonɗen haɗa e septembre koko haɗa caggal ndungu fuɗɗima toon so tawi ɓe mbaɗi gasɗe mabɓe e kala saaha luroji ɗe ne mabba e mabɓe ɓe mbasa toon pittali mabɓe sen gewi toon to Burkina Faso paɗen ko toon to leydi Benin haaɗi ñalawma hanki o ko fate mbusuji yeyede e nder leydi ndi kala oɗo saaha ɓe jaltini ko sakuji kesi kala mone soto yo soɗɗi siftinde noon ɓe kolliri wonande mbus so tawi weddama e leydi funata bonata ten kadi nadda yoor nadda sécheresse warat leydi ha maayi woɗɗina asaman duule caro ndiyam wonta jippo kamɓe noon ɓe kolliti oɗo saaha mo gonɗen ɓe pawi hen tigui ko tekki no fewi kala jiyaɗo en yeeya mbus koko fawete million ngaji 5 kala kadi jiyaɗo ne yeeya taw ko kantineji mawɗi no fewi koko fawete 50 million tene kadi wona ene yurme e nder leydi Benin kala sen gewi toon to Benin toon to Nigéria paɗen ñalawma hande o Nigéria naɓe nana gubba mayɓe men caggal kay pelɓodiral bannogal toon to nder leydi ndi to plateau to hakkude fulɓe kame remoɓe ko famdi ko kala temedde ɗiɗi neɗɗo wasino fittan mum ñalawma heccankono Mamadou Boari yehino toon to nder leydi to toon nde o yetti toon gouverneur gonɗo toon o kañum e hoore mum yaltinino cimtol mum gam holliddemo kanko Mamadou Boari kanko noon e nder nokko biteɗo José ko toon tigui wayano oɗo sa noon ɓe kolliti temedde tati naggue warama toon taw kadi ko wargo sattugo no fewi taw kadi waɗi ɗum ko remoɓe kamɓene fulɓeɓe hakkude mabɓe e ɓeɗo hen remoɓe ɓe pelɓodiri ha waɗi temedde ɗiɗi no maaɓe taggal noon wiide mi yetti Allah caggal ko fedde wiitede mi yetti Allah fedde fulɓe Nigéria naɓe kolliɓe wonde min jetti Allah minen min mbaɗani janggu ko kamɓe tigui jani e amen tuma nde ɓe jangkoto e yesso Mohamed Boari sen gewi toon to Nigéria paɗen ko toon to Cameroun kotona musɗo waɗi toon to nokku biteɗo Ngawandere nokku biteɗo Marwa jafoɗen nokku biteɗo Marwa ene tawi nder falde Ngawandere toonne kadi ko accident musɗo waɗi toon e nder galle goto caggal no yimɓe jeetato mbasi pittali men kamɓe kala ñalawma heccanki o jamma sanga pecce jamma tuma kayinde sukaɓe oɗo hen mamiraɗo kala giwi toon to Ngawandere gari toon to Marwa gam kay école uddi caggal noon jamma jengui tigui rigui ko nden tigui kura waɗi sirki galle o ƴetti jeygue nde tinnete taw kamɓe koñe galle oɗo saaha noon ɓe goniti koye finray mawɗo no fewi e neldi duwaw dendagal Adama Wa en kala e dendagal fulɓe taweteɓe toon to Marwa kame garwa ha toon to Ngawandere kala sen gewi toon to leydi Cameroun paɗen ko toon to leydi Gabon e maniyel gonde ko hoorejo jagorɗo leydi ndi ñalawma hanki o tentini wonande oɗo saaha mo gonɗen laamu leydi Gabon ma ustu yogay gollotoɓe e laamu ngu o holliti noon wonande jagorɗe kalfinade taw ko gendi ndi woni jagorgal état oɗo saaha mo gonden ma ustane ha heddo nogas e joyo neɗɗo ɓe fotata wawde gollodade so tawi noon ko jagorɗo délégué golloto tan ko yimɓe 15 oɗo saaha mo gonen noon sirti noon leydi Gabon e tacce kiris mawɗo no fewi tene kadi so tawi ustama leydi ndi fayi tigui koye caɗele mawɗe no fewi toon to Zimbabwe Emerson ko laamiɗo leydi ndi ñalawma hanki o tuumi wonde Grace Mugabe joom suudu Robert Mugabe kam tigui yooɓi yimɓe yo mbat janggu beele kanko mo heddo hen oɗo saaha noon ɓe koltima ɓe ndewino pele ɗeɗo hen gueɗe kala kabruji men ɗemgal Pulaar paɗen ko toon to Somali oɗo hen yettete ko Sek ko kanko tigui waɗi ɗum ñalawma heccanki o kanko noon wiyete ko Bouchari Mohammed o waɗi ɗum koye nokku biteɗo Sinai on Sinai noon wona Sinai gonɗo toon to Égypte ko Sinai gonɗo toon to Somali ñalawma goto heccanki o resi rewɓe ɗiɗo kamɓe ɗiɗo kala yo yetti Allah e tuma kayde Allah hollimo yiide ɓeɗo hen rewɓe ɗiɗo kamɓe kala o yiiɗiɓe o hurtiniɓe e nder jamma goto hen debbo goto wiyete ko Iqra goɗɗo wiyete ko Namo kamɓe ɗiɗo kala ɓe jaaɓi ten dewgal ngal ɓenni ten o holliri wonande ka yimɓe hewɓe yo toppito wadde no waɗi ni ko hunde wonde fayida ɗum no ene lissosoɓe kame jajaɓe kala yo jam mbaɗoya hono no waɗi ni oɗon ƴetto kaɓuruji mon jolam jaɓe sawto o Haali Abouba kabruji menan jolam jaberi sawtu wala Haali Abouba États-Unis d'Amérique Union européenne Russie Royaume-Uni ha toon to Syria Haali Abouba bisimilla maɗa
jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sar kabaruji men joolam jaɓiri koto dowlaji tentuɗi Afrique puɗɗorto ɗen kalen e oɗo biyetenoɗo Joe Jackson walla mbiyen Joseph Jackson inde ɗiɗi fof ɓe mbiyamo noon o ɓuuri lollude noon ko Joe Jackson ko kanko tigui woni bammuma Michael Jackson mo ganduɗen taw kadi ko jimannoɗo o gana on noon ba makko biyeteɗo Joe Jackson yalti aduna oɗo aduna o yalti ɗum ñande alarba hanki o yalti noon yaltinimo aduna noon ko caggal nde o haaɓi rafi musde no fewi rafi biyeteɗo cancer o yalti aduna noon komo yara e duuɓi capanɗe jeetati e jeenayyi ko adi komo yalta aduna noon mbiyen ñande alata ɓennude ɗo taw windi ɓatake e hello makko wiyetego Twitter omo namdo omo ñaago o yafuya omo andina kadi dendagal bandiraɓe walla mbiyen omo wayno ɗumen saabu hollidde kay wonde ko rokkanno e oɗo aduna ko gasi ha laaɓi koto fedde union européenne paaden alkamisa hande o e aljuma janggo ma fedde union européenne jooɗo jonde mumen woni batu mumen walla mbiyen chômé moɓe ɗamini jooɗade e nder maɓe jooɗoto e nder Bruxelles lamorgo leydi Belgique toɓɓere noon taw kadi ko toɓɓere ɓurde teskede mabɓe ɓe dippu hen ko toɓɓere ko fate émigration woni tigui fate ɗanniyankoɓe tawa kadi ko ɗanniyankoɓe natoɓe e nder leyɗele Europe e oɗo saaha noon nden toɓɓere ne jeeya e toɓɓe kay ɓurde addude luural tawa kadi ko luural hakkude nde ɗo fedde witende union européenne koto leydi Russie paaɗen nden caggal nde Vladimir Poutine taw kañum woni hoorejo leydi Russie nde o joddi noon e conseiller ko fati e nden to e kisal galle danejo woni maison blanche mo dowlaji dendin Amérique biyeteɗo John Bolton caggal nde ɓe joddino noon ɓe mbaddi sommet mabɓe e oɗo saaha ko Kremlin woni tigui galle hoorejo Kremlin woni galle hoorejo leydi Russie ɓe kolliri tigui ɓoyatama sommet woni jonde ma jooɗo tawa kadi ko sommet tijjaɗo e oɗo saaha ma jooɗo hakkude e Donald Trump dow hoorejo dowlaji dendude Amérique e Vladimir Poutine hoorejo leydi Russie nden jonde noon ɓe kolliri tigui ɓoyata mande wadde ɓe kolliri kadi wonde jonde nde e oɗo saaha ñalawma mo jonde nde foti jooɗade e nokku mo leydi mo jonde nde foti jooɗade e foof e oɗo saaha ɗum tonggama andama kono ɓe jaɓani ɓayinde ɗum ɓe kolliri tan ɓoyatama nden jonde jooɗo koto leydi koto Royaume Uni paaɗen to Royaume Uni noon e subaka hande o laamu leydi Royaume Uni ɓe neldi temedere sagar taw ko soldateɓe yo jangaddoya ballal walla yo ballitoy ɓeɗo koniyankoɓe jeygol woni sapeur pompier en e ñippoyde cuumu taw kadi ko cuumu mawgu no fewi ngu hono mum heewani wadde e nder leydi he cuumu ngu noon waɗi tigui koto funnague leydi ndi e nokku walla diwan biyeteɗo la lande de Salvador Mor ko toon tigui cuumu ngu waɗi e oɗo saaha koto leydi Syrie cakkitorɗen e leydi Syrie noon e subaka hande subaka alkamisa hande o ko laade diwoje tawa kadi koniyankoɓe leydi Syrie tawte leydi Russie tawtoɓe e nder leydi Syrie ko kamɓe tigui joori pettoje mabɓe e bomboje mabɓe e nder diwan biyeteɗo dera noon en tawi to banggue funnague leydi ndi ko famde foof fodde nogas ɗiɗo jambour woni civil en mbasi hen pittali mumen Ngari rimaide jundaru tare balle jabare benne den deliyo senika kolda koni jontado alhamdulillah rabbil alamin ne senegal kollani jambare be haali Abouba konngol meɗen ha mbaynigo hande mbiɗen ko yimɓe yooɓe tinno e koye mabɓe neɗɗo yo rento gila rafede nde tawno rafi koma ndentoɗa nde rentoma so tawi a rentaki ko ɗon tigui natata e maɗa oɗo saaha noon gonnen koye ndungu eɗen mbasi bandiraɓe kala ndentoto kuɓeje nayeje ɗe kuɓeje nayeje kuɓeje ɓakke hay kuɓeje ciment hay caleje kala hay leɗɗe mawɗe kala e bawɗo kala rento nde tawno so ndungu tooɓi kalɗo gaska wonno waɗata ko luuro mum ndiyam wona less wonay asade ɓoyata tan jiiya huɓere derguito walla lekki derguito walla ni kala caali derguito e yooɓo pittali yimɓe kabruji menan joolam jaɓeri ko haali Abouba to leydi Gambie ko koddanene Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon seydi moon Sar Abdoulaye Sarr kettokimala ki jam yo jaam Allah hiranena